Baaba. On jaaraama. Alhamdulillahi. Eyo. Jiidi yo, jiidi. Wallahi jiidi no weli. Ay. Si Ceerno Saadu wiima hannde? Naam. Non, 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 weltoto. Yo. Wallahi billahi. Yo. Baaba ene baabe ma ila men wonni ka diiwal ɗo. Naam. Hakkunde Allah, naam, ko heɓiiɗo e makko woodi. Hakkunde Allah. Baaba, mi haalantaama goɗɗum. Ceerno Saadu ko makko ba. Naam. Na ɗo mo heɓi kanko woodi e mum. Naam. Hakkunde vraiment, sa yiidi e ben ma, weltano ben ma. Naam. Ila men wondi ka diiwal ɗo. Wallahi, wallahi, ko mo heɓotooɗo mo makko woodi, men kanko mo heɓoto alaa. Ben ma ko makko ba. Naam. Ben ma no waawi teddinde goɗɗo. Hakkunde Allah. Miɗo tori kala jamaa wonɗo ka diiwal ɗo. Min si mi yehi hannde, ma mi yehi janngo, wallahi, sey tuɓi an fof iwtiri ɓaawo an, ɓe lonti ben ma. Naam. Hakkunde Allah, ben ma ko makko ba. Yo. Wallahi. Awa, mi weltanike moƴƴa. Ko mi ɓuri ma weltanaade. Hannde on tigi kanna ɗo. On tigi e hoore mum hino ka saare. Kono wo si paykun okkaama needi moƴƴiri. Naam. Feere alaa, yiiɗo ma o weltoto. Ko noon woniri wallahi. Anndi. Donc, hara min kay si mi nani ɗum ɗo, hino wela lan, hino weltina lan ɓernde. Nanugol mawɗo mum, hino wondi e teddungal. E ça fait alaa ko a honto ɗum. Alaa ko weli ɓuri ɗum. Eyo. Ene baaba yo. Naam. Ɓa haray kono humpiti affaire nde saare, kono ɗum ko ko ɓe nde nawnaare arde, kono ɗum si koy toon nini ɓa ñande o meɗen jento radio ji, meno maaya Italie, meno maaya Europe, meno maaya France. Ene Lajine ɗo no maayaka taw ka. Ah, ɓe wi jama on hino maayde. Kono ko tortoɗen Allah, naam, ko yo Allah woɗɗindin en e mum. Wallahi. E kadi kala ko ɓe wi'i en respectu, respecten. Anndi wo ko ɓuri bonde ko a haalneede huunde yewitoɗaa. Wallahi, on anndi. Donc haray lan hewtude jooni ka galle. Baaba, naam, portooɓe ko wiyata kon soyez la bienvenue. Aha, aha. A awi kama, a hewti kama. Baaba, kono ronkaali. Ka laawol moƴƴo. Ɗo noon laawol alaa kono hewtiri ɗon ɗo, baaba. Non, problème fof waɗaali. Ne. Ay. Na ɓe yo laawol ke kindi alaa rewde? Non, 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 mi feƴƴi sans problème. Ah, machallah. Ay. Jooni menen kay menen yaha ɗo ka luumo men yaha so mi heɓa coggu lanɗam. Awa, awa. Baaba, Allah waɗu barke ma. Naam. Accanam fii Allah. Landala ba nini. Oye, ko hanki mi hewti ga sobe. Min nango tun dey, na suuma mi dogi. Ay, si ko ɗum non ngoy kadi hindi heewi tef dala baga. No, mi neɓata ga si mi wonay ga ko jonte ɗiɗi. I. Ok, awa, awa, mbari. An kay ta seytin fii Allah, ta seytin. Ok, ok, jooni mi nodditoyte, ok? Ouais, merci beaucoup, merci, c'est gentil. Ko no waɗi? Ko Fatou Thiaka piimi. Wo fiyonno? Na hay fuy. Mody Thiaka piyama hay fuy? Ni tun? Honto baabe? Ina ko nder ga. Baabe, ono hakkunde mon yalla, o nana ɗo no wulla ɗo? Ha? Miɗo jenti, miɗo jenti ko won wullude kon. Iɗa anndi miñam ma no boyre needi ni ka annda. Iɗa anndi ɗum ka annda. Non, ko mi lanndi ma kon jaabonan ɗon taw. Min ɓayna yo wallini, on no yo waddindira e jama ko on ko ɗuma ɗo. Min mi jaɓata ɗum ɗon. Parce que ɗum ɗon mi wawata ɗum ɗon ko fesno. Kono baaben on so ari himo joɗɗo emo wullude. Hiɗon ɗo yadde lando mo kon ɗum waɗi ka. Min mi landotaako mo ɗum ɗon. Mi landotaako mo ɗum ɗon fes, parce que miɗa anndi ñande ñande problème ji makko no tawanan ɗo. Ko few. No, acce hakke baaben. Onon o ari, o jooɗike mo wulde, o woni ka suudu. On landaaki mo kon ɗum waɗi. Est-ce que on faamay kon ɗum waɗi? Ha? Mi faamata, parce que miñan ma mi haɗi mo haa mi ronki, mi haɗi mo haa mi ronki. Ko honɗum mi waawi hannde kadi? So yawɗa liggito e gere ɓe buynay mo, fus mi wowlata. Fus mi wowlata. Onon ñande be ñande. Safe o hina goo, hina ɗiɗi, hina tati. Ñande be ñande mo kanko yew ko kanko ɗaɓɓitata. Hii. Ay, parce que tuma o tuma hiɓe ara ɗo. Hina ɗiɗo ko tato. Ko honɗum mi waawi? Annde kadi so ari mo, mi tawi mo wulla, fanka mi jokka programme ji am. Fus mi wowlata. Hiɗo ngooli ɗum ɗon baabe. Problème ji makko taway ɗi nan ɗo ɗi no ɗuuɗi ɗin mi kontata ɗi. Hi, min miɗo waawi ɗum ñande o ñande haala o. Fanki, fanki. Hi, ɓayno e o addaniɗa jama ko on ko diwal ɗo. Ok, ella la. Min mi waawata ɗum. Immima e ari. Ñande haala fii gooto, min mi jaɓantama ɗum ɗon. Hi, problème ji makko ɗi ɗuuɗu. Min ɓaane aki. Ko hombo neli ma ar ƴawa ko mango janga? Ɓaane aki min mi ne'ete. Hiɗa kono lan andi, lan felliti andugol. Ñande arɗa ƴawɗa ki mangoy, ko wallahi nden ñande mi sacrifice fii ma. A mi felliti. C'est bon, hakkireni he. Mawɓe onon nawa mo ko baaɓe. Daalu ɗum. Min la ƴetti min ñanga meɗen ardi en tant que ɓaawo hilan ko mi gorko. On duwa ka yennugol on, on duwa landaade ko on ngaddi lan taw ka. Ha? Onon ɗo waawi lunkoraade o mbabba. Ka ɗo sikkuɗo ko mbabba ni. Ha? No sikkuɗo o jeyaaka. Min si baabe nga ngarata ndaara tefa fii ko tefa. Wona fii. Ene e abbolan. So abbolan suka. Ko a wallan awgol e mangoje. Onon on fina tawɗo mango no awa. Mi landi ma ko ba martuti mangoy ki. Non mi kadi mi landi o si on fina tawɗo mango no awa. Awa ƴawe mango yanki. Ne. Ha? Andi ko honɗum? Hiɗa andi ko honɗum? Hiɗa hey, hey! To mi ñamma wata arde holla lan fetere ƴawa e mango yanki hara holla lan fetere koy ɗo. Mi anda sida holli ɗum koy. Min non. Ko wallahi mi anda sida holli ɗum. Ko ɗum non mi woli. Ko mi anda sida holli ɗum. Mi wi'i. Yo ƴaw, so ƴawi min kam mi ronki mo falde kural. Hara mi dekkira wa bareru. Ne. Awa min kadi sayɗo hooli hoore mo, ñande ta kala ɗo fiiɗo mo. Min kadi on yiyay lan. Nani? Gasi mi andi si tawi woni ɗa hoolori miñam ma, ɓa ka on nelde mo yaro tetta mango jande. Min ko bamma mi falayde, na mi falayde. Awa. Ko bamma mi falayde. Ko woni yo ƴaw. Ko woni hakkunde mo e baabe an ko ɗum ko à part. Mais min ɗon min ñanga mo, memi mo ka hoɗo ɗo. Hannden kadi. Waɗi koy. Mais ko mi ara non ko fiyota fillo. Parce que si filli ka hannden kadi o yiyay lan, mi haalana ɗum. Ah, mi memay mo, mi memay mo, ha mi ko fala. Mi memay mo. Mi ko ɗum mini, mi memay mo. Si ɗe fala, haɓɓa ngawa. Mi memay mo. Si tawi ɗo rondi kuddi. Mi hollete kuddi ni, mi rondi ni nga hoɗo. Ɓa anda. Mi hollete nani. Awa. Yo goɗɗo ar ƴawa ki mango ya. Mi wara yon tigi. Si tawi ɗon hooli hoore mo, memite manne ka. Ko ɗum mi memay mo min ni. Hey, ka hino ma ɗo, ñande falɗa o artetta. Awa, yo arno mo ƴaw, yo arno tetta awa. Yo ƴaw. Ko billahi. Yo ƴaw min numa, yo ƴaw. Yo ƴaw. Ko hakkunde Allah so fijiri mi ƴetta looci mi bu'ina yon ɗo ha yona. Est-ce que ɗon hooli, ɗon andi ɗum? Hi? So sikki mi on kujinay lan dala baɗo, hay gooto, mi yetto ma ɗo. Suka, si tawi woni no mi andi pellet ko mi andi kon. Si tawi woni no bamma ara ko fotno ko bamma arayno. Si bamma arino ko kanko ko min on ɗon iidayno. An mi yiɗa andalan. Mi yiɗa andalan. Kono ɓa ɗum a haali ɗum, a nani mi ñama yo aro totte mango yanki. Ko teddungal men. E nder hoɗo ngon ɗo ko men dala ba ɗo. A anday lan. Ɓa hari a andalan, a andalan yo ƴawo tetta mango e kimin kadi. Ok. Awa enen ɗo. Yo ƴawo tetta. Ko ɗum mi ala noon. Min noon mi lanni wolde ko mi wolta kon. Voilà. May. Si ay. Ko ɗum. Amone. Ko ɗum mi wola. Mi innuma hey. Suka hey. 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 Ko hakkunde. Yilta ɓaawo nani. Mi yiltotako. Piyan ko ɗum mi fala piyan. May ko sariya. Piyan. Piyan mi innuma. Ko ɗum ko mi wolanni o. Ka! La, awa men minini on gere hoɗo ngo. Mi fere ko mi bareru. Amen mini. Yiɗi awu mango yi holla lan fetere. Mi ala. E mone. Yo hoɗo. Jaddungal mo yo hoɗo. Yo acci noon gere ko men minen nder hoɗo ngo. Ɗo. Mi haalani koye payi ko kamɓe kay so ɓe lanndi juuɗe bala yo ɓe ittu ɓe kaaɓe to laawol. Ɗo noon ko ari fan. Ceerno Ibrahima, mi seeninoke ko mon ɗo bila neeɓi ila jooɗi ɗo. Ko onon tun mi hebbi ɗo. Ko onon tun mi hebbi ɗo hannde. Ko jam. Ko jam. Mi alaa tun. Mi alaa abbaade e won non kaafa mon kay e Ceerno yi. Ko addi lan ko mon ɗo. Hollitugol non. Abbalan. Ko hollitugol non. Ko Ceerno Saadu. Suka makko on. O ƴetti jiwo makko. Jiwo makko on acci 13 yetettila mango ɗi. Mi ari mi haalani mo. Suka makko on ko immi ko yogol tawala yenna lan. O yenna lan, o piya lan kadi ko dambugal an. Mawɗo Caaka. Fus adda lan sina holtugol on ɗum ɗon. Ko yo on anndu e ngal hoɗo ngon ngo huɓɓay non woni. So huɓɓa non ngal huɓɓay woni. Ko yo holliton baa makko. Ko yo holliton baa makko. Ko mi accata. Mi accata few. Ene, aru hollitugol lan ka aru ñaawugol. Ko ɗum mi ari hollitugol on. Voilà. Ɓernde no sofi Ceerno en. Yo, ɓe suutoro daro yenna lan min. Anndi an a bonnay goonga ma kanngol. A ari a holliti lan jooni, a ñaawanay hoore ma. So yimɓe ari, mi ari ko ɓa ko noon lamɓe ɓe. Mi tawi mi wata sottugo mi yaha. Sina ɗum ko ɗon mi yahno direct. Hino ko woni ko. Min kala mar conseil. Mi wata yaade e ɓaawo conseil an o. A faami? Jooni mi annda si mi nodde mo ɗo. O e yaha rewane mo. Mi annda goɗɗo mo kon watti. Ko ɓurani on yo. Jooni mo rewane mo. Ko ɗum. Ceerno en naade kaafa mon. Naade ka. Ɓay hakkunde ngal e ngal hoɗo ngo ngo huɓɓay. Mi accata, mi accata few. May. May, mi accata ko few. Nde ari wona nde suutoro daro yenna lan. Ina ɗum Ceerno ino muusi e ɓiɗɗo makko yo tetta mango jane. Suka makko ya yenna lan. Jooni an a holliti lan, mi annda ɓen no kay konno haalante lan ka. May. Ɓa mi wata ñaawire sengo. May tun jooni. Jooni moy. Nala toon. Alhamdulillah. Hino e jam. Alhamdulillah. Alhaji en. Naam. Nala toon. Hino e jam. Alhamdulillah. Jaɓɓi dey. Alhaji en, mi weltaaki ko few. Ko momɓe mi seeni. Kori jam. Yo langa ɗum. Nala toon. Ino Moodi Abdou. Naam. Ko oɗo, o ari ko an. Imo fii fo pette. Wo kanko, sagata Kerno Saadu on, no jiwo makko on, no yehi tetti mangooje makko ɗen. Sagata makko on no ƴetti jiwo, e miñan mum, yehi alaa ko ɓe acciri oɗo. Ko no haaliran lan non. Anndi mi wata ñaawde sariya sengoojo? No wata ko ñaawaade. Jooni min kay na min toon kadi wallo. Ko ma mi ara mi tawa ko noon conseiller am. Naam. Moy humpitoɗen ko no feƴƴi ka maɓɓe toon. Ah, gasi ella ala. Jooni be waɗen ɗum. Waɗen ɗum. Waɗen ɗum. Waɗen ɗum. Ɓa e o saa'i ɗo a haalanino lan. Naam. Wiɗa ɓiɗɗo Kerno Saadu on no reewi ka, a haalanino lan ka hari a haalanino. Non woniri. Jooni, moy hewte ndaare ko noon toon. Hewte. Ceerno se, may, hewte. Ok. Ceerno en. Hare ko mi holliti on kon. Naam. Ko fii ɗum woni ko addi en ɗo. Yalla ala. A faami? Sago ɗum. Enen e o ɗo. Naam. En neeɓi ɗo duuɓi heewɗi. Duuɓi heewɗi. Kono hakkunde en Allah accu acce o kaaki hakkunde men. No woni. On faami? No woni. O anndi affaire ɓiɗɗo ko seytaane. No woni. Hino ko mi mari kon ko mi haalana Ceerno Saadu en ɗo. Ko yo noddu sagata makko on. O ara o tuubana o ɗo. Fii ɗum ɓuttude haala kan hakkunde men ɗo. Min de. Bisimilla. Awa, ella ala. Dramé. Awa, ko ɗum mi sakkitoto waɗugol. Ko ɗum ɗon mi sakkitoto waɗugol. Si miɗo waɗa ɗum, si miɗo waɗa ɗum ko mi eyi. Waɗu doy. Est-ce que ɗon anta? Waɗu doy. Habbe lan taw, habbe lan. Sa yi ko tumbidiri ɓee ɗo fof, ko fii en ñaawir doy. Ta sonko. Mi sonko. Ta sonko hoore baabe ma taw. Accane lan hakke awa. Fii Allah yaafe. Sonko. Yaafane lan nani. Fii Allah mi dekoni. Min lan sikka ko fii ɓuttingol haala ka wonde na e a sonka e hoore amen. Ɗon anndi ko no waɗi? Ko goonga, moko ba ko moko ba. Paykun noon kadi ko paykun. On faami? Wo, sa tawi moko ba kono wayiran ma o, ko lan kadi wayiranta mo. Ɓe mi ƴetti miñan an. Mi yehi haa ka maɓɓe ley to. Ɓay min hewti, ɓe woni e yennugol taw kadi junku kamba. On faami? Nanu naroma si ɓe yii, mi déplace ke mi yehi, yo ɓe anndi ko goɗɗo nabilan ɗon ka. Ɓe dowa sabbare, mi wola ko mi faala kon. Après ɓe annda way ko goonga ma hina goonga ka. Kono si mi yahi tun ɓe woni futtugol e makko yenna. Kere kamɓe ɓe sikkude ko ɓe ɓii mawɓe maɓɓe. Amo ɓe no Awa, Ceerno en mi faala yewtude haala woota. Ok. Hino baam makko ko darii ɗo, ko min e baam makko anndindiri ko o mi an hari o anndaa lan ɗum. Ko baam makko mon yetani, yeto ɓiɗɗo ma o. Si mo yawo, ko an o yawoto nami. Awa, min kay sa ɗo yawo, ko ɓen to yawtoɗon, min kay nami. Ɓay lan anndi pellet lan felliti yonugol. En hote ko laamugol, en feƴƴe ɗo. O suka no hooli hoore mum, mo felliti, mo felliti pellet, wo makko ala, o yahata ko an o yennalan. Eh, an anndi ko no waɗi? O yennalan. Eh, ba, o trenda ton. Eh, min o yawki. Jette, jette, ɗon an fi, ko mi faala ko a piyan joni ko, ɓalla ni mi ari ko galle mum. Non, non, non. Min ɗum ɗo ko ɗon mi faala, hey, Ceerno, mi faala yo piyan. Mi yaa few. Mawɗo Caaka. Mi faala yo piyan. Abbe, abbe. Yo ɓe mema, acci tan. Wona sera, mema. So ɓe mi faala yo piyan. Awa, jinku ngal memon. Ko min ari ka mum. Ko min ardi e ɓee ɗo. O faami. Ya sera, mi piyan. To sikka an kay koye moƴƴinti. Ceerno. Oy, o. Ceerno en. Ceerno en. Ceerno en. Ceerno en. Mi wiya toon piyi gootum. Ko hakkunde Allah jihadi waɗa e ɗo jalaba. E nder jalaba. Mi woti tan. Ko jihadi waɗa e nder ɗo. Mi wota toon. Mi wota toon. Mi wiya Ceerno. Acciteɓe ɓe. Acciteɓe. Hey, koy, hey. Suka, hey, koy, a feta koy. Mi fe ko. Acciteɓe, koy, a feta koy. Hey, hey. A feta koy. Ko gonga ɓe ko mi fe. Hey, ko gasi. Min mi anndaa. Hey, bamma no feti, no feti, aru. Bo ɗane lamɓe ɗo. Aru. Awa, are, taw. Are. En yiiday. Jalaba ɓe mini ke. Baɓe billahi. Hakkunde en Allah no goto monanaki ɗo sina onon. Ko onon woni wadde ɗi yawreji ɗo fof, parce que fi honɗum? Ɓe ko goreɓe mon ɗi ɗo wawi yahde wola non ɓe gonga. Ko onon woni wadde ɗum fof, kono hakkunde en Allah fof si mi ala wonde. Ndaaron min mi gayni, mi lanni hulude. Mi lanni hulude o sagata. Safe so ukkike ɓe mawɓe, si ukkike o, o duufay ɓe. O duufay ɓe moƴƴa non. Parce que min hay ɓay mo haalande lan miɗo gewnude moƴƴa non. A pew. Ndaare so tawi no hajja noddi an ɗo. Terto ɗum fewndo ɗo. Ko sagata jooni ko hajja en seeni. O, terto. He, min mi gayni hulde moƴƴa non. On ndi kon an a hulaani. Ɓee ɗo jooni, si ɓe ukkondirii ɗo jooni, ko ka an ñaawirte. Si ƴiiƴa hibbii ɗo jooni, haa goɗɗo, haa Allah danndi goɗɗo heddike ɗo. Na hara mi heɓi problème. Mi gayni hulde, si ɓe ukkike on sagata, on mo mi yi'i ɗon. No koni ko. Min si min mi nodda mawɗo Caaka, faa meɗen faamondira. Alhaji Saari, Ceerno Saadu, kamɓe kay ɓe alaa problème. Ko ɓiɗɗo maɓɓe o mari problème. He? Ayi, kamɓe ko wiiɗaa ɓe o ko naamu laa, kamɓe ɗum ila an tigi ɗa anndude. On no sofi war. Hakkunde Allah. On no sofi par. Hakkunde Allah jooni. Ko Allah waɗi naani no tumarde golle. Non woni. Allah ala. Anndi juulirde nde kay tappiiji ɗi ɗuytike ɗon. Ah, jama on alaa yaade ka juulirde fewndo. Yo, ngere woni. Naam. Ñaaren sen heɓay ɗo an si ko tappiiji ɗiɗi. Ma tappiiji tati ko imaamu daroto ɗo. Faami. Ko ɗum waɗi? Dramé. Koriya. Annda hannde kadi ko hombo weddinata. Dramé. Allô, Dixon. Ça va? Ɗum fampata mi heɗo tan. Akira joni langa. Na? Mi wino ko hannde kono ɗi on tigi e maɓɓe no kono no naɗɗata yo haka taw. Abbata hannde ngayno jikki. Ina ɗaani ko jooni miɗa. Ok. Jooni mi noddete dans 5 minutes aɗa gandi o préparé mo. Ok. Je. Ah ouais. Koriya. Ko jam e tana seeɗa. Awa, miɗo heɗi ma. Mi yiɗi golle mon. Awa, honɗum e golle? Ko holluɗon kam ko? Mi yiɗi. A wolna en a wiyanan ko huunde kaari hara miɗo anndi hara ko ɗum ɗo. Kono na ya wiyan ɗum, o hanno a yii golle hannde, hara mi anndaari ko honɗum. A wolna en hara ko a misu moƴƴam fii no mi faamira. Baaben, hakkunde moɗon e Allah, hakkunde mon e Allah, on wuuri seeɗa, on maayi e pooma. Ila mi fuɗɗi jonnugol mbuuɗi. Min miɗo wiide hari mi aray ɗo mi tawa vraiment on kaaroli suudu ndu. Courant on ɓanti. Non, non, non. Aw, non kadi. Kono noon de, accu de, non, sa gayni min kadi mi jaɓana ma. Non, mi hawji ko waji wonata de. Ko ko arɗa tawɗa mi golli ɗo ko ɗum ɗo a yaw ɗum ɗo. Ɗum ɗo a yaw ko mi golli kon ɗo. Ɗi mbuuɗi ɗi mi addi ila mi fuɗɗi addugo mbuuɗo, yaw ɗum mbuuɗi ɗon. Hein? Min miɗa anndi mbuuɗi ɗi adduɗa ɗi ko ɗin mi golliri. Ko ɗi adduɗa ɗi ko ɗin mi golliri. Mi annda noon ko honɗum faalaɗa kadi. Abbela, to sikkude ko drogue mi yeyata Conakry ɗo. Hein? Mi annda. Mi annda so ko drogue, so ko honɗum. Ah, yetee lan kono ɗum firɗon, yetee lan. Parce que no anndi no ton ko neɓɓinte, no ton kadi ko neɓɓintaake. Mi wata jonnugol no mbuuɗi baaben. Mi ara mi tawa suudu an ndu lannaade. Aw. Allah, Allah. Jooni mi ara, mi an ɗo mi faamaali jooni haray ko honɗum faalaɗa tigi tigi. Parce que min ko gollaa ko, mi holliima ko gollaa kon. Mi annda noon kadi ko honɗum faalaɗa ko ɓuri ɗon. Jooni walla nan ko faalaɗa kon Dramé mi annda tigi tigi. Har na ya wiyan to ni mbuuɗi ɗi adduɗa ɗi ni e ni ɗum ɗo e ɗum ɗo har fof mi faamaali. Wonna jooni ko honɗum faalaɗa. Mi annda. Si o nganndu no nganndaano suudu darndirte, o wolanayno lan. So nganno watano tenugol, o wolanayno lan. Ko honɗum heɓuma? Ko e yaasi ka ko e suudu? Hi? Jaabo nan ko mi lanndi ma kon. Ko e yaasi ka ko e suudu? Eɗa heɗi ma jooni jaabo nan ɗon kadi. Ay, ko tawɗa min koye suudu. Ko arɗa tawɗa min koye suudu. Jooni noon, so tawi ɗa wawde, tawa na wiide, hi, so tawi mi watan, hi, hi, an, mi anndaano fii suudu, mi, ɗumanno a jannataano an ɗi, fii ɗi mbuuɗi ɗo, mi ronka golle ma ɗe no wiirɗa. Baabe, nganndi kon no waɗi, terte haala. Aw, mi tertike haala. O waɗi ko waɗɗon kon ka? Hi. Ok, terte haala. Aw. Ella ala, min ko haa ɗo mi waɗi. Aw, ɗaɓɓito ɗon o defat. C'est bon, acciren ni haala. Non, min gasi koye lanni. Gasi. Ah, jooni min miɗa heɗi. Mi anndiraa ma ɗo problème. An e Moodi Caaka e saago on ɗo on sonki. O wi'i ɗa yawi goɗɗo, kono min ɓaa tun a yawaaki lan. Ko ɗum woni, ɗa ne'i. Naam. Min e baaba ma en mo woni no duuɓi heewɗi. Naam. Acce, acce. Ukkaaki hakkunde amen. Lan ɓuri tanjinaade an kadi layruɗaa ɗo. Wallahi, neydi ma ndin, ay goɗɗo wi'i ma to a wayra ne'i. Naam. Ene fii ɓaa mi nani ɗo sow sow. E, Moodi Caaka, o arii ɗo, o hollitii lan. Ene an e ben ma, on yewti fii ko darnan ma ɗon? Ah. Mi yehi ɓe holli lan. Ah. Kono no ɓe holliri lan non, ɓay nan fenu. Sina onon lanndorɗo lan ɗo ni, haaju an alaa e wowlugol. Parce que baaben an ko baaben an. Mais kono ɓaa ɓe holli lan, min ni ɓe, ah, naa no mi faalira non, ɓe darniri suudu ndu. Plan on welaali lan. Ah. Anndi. Donc, kadi piiji ɗin fuu si ko ɓe ordonno ton alaa fof ko ɓe jiiɓu ƴaamani. Min non lan sikkude hara si mi, ka mi ari ɗo ko hara ɓe holla lan hara fof ko lanni. Anndi, Anndi si ɗa hoccitaade adda, so tawi ari kadi tawi toujours enne ko fuɗɗaade woni. Annda no metti fii seeɗa ka. Ɗum metti fii. Bon, on parti noon, ko ɗon men woni taw. Moodi Caaka, o wi'i lan, mi anndaa si ko pilier ɗon naati ka tere makko seeɗa. Ko ɗum ɗo e haala kan yaltude, tawa ko mi haalan ma ka an ka première fois. Wo meɗen naati ka tere makko? Ɗon naati ka tere makko seeɗa. Kono mo holliti noon? Ko min o ari holliti. Mi holliti noon baaben am? Ah, min on ɗo o holliti lan. Mi anndaa so holliti baaben ma, maa so hollitaali baaben ma. Anndi a, étant un chef, so holliti lan. Naam. Min kay ko maa mi hollita ma taw, maa mi immo mi yaha mi hollita baaben ma. Ado e fof en jooɗaade ñaawanen fii mum. Yahon darton, min ko min terrain o, ko min yeeyi. Kono kaydiiji ɗin noon ko ɓen maa ɓe ƴoyti fof, darton kaydiiji ɗin fof, ndaaron sifori. Ah, anndi goɗɗo yiyay ko wallaaka ko argument noon ko fenaande. Fiyo noon ko fenaande. Ko memminaaka kon haa hannde, o wata accide haa fewndo ɓe inna kamɓe ɗum ɗon hino memmini. Hay so tawi kadi hino memmini, min en personne, mi mara droit ukkitagol ɗum ɗon. Parce que min ila baaɓe on fuɗɗan darnande ɗon haa hannde. Ɓe innan lan goɗɗo nari wi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo sina ko kala ko ɓen lan hino manki lan timminde. Anndi. Tigi tigi on anndi oya saa'i ɗo. O ɗo. O ƴettino miñan makko o yehi kanko e mawɗo Caaka ɓe ukkondiri fii miññiraawo o ɗo no eytetti mangooje Caaka ɗen. Ɗum ɗon fof no ɗa. Mi anndaa kadi ko honno waɗi affaire Sonko hakkunde maɓɓe haa mi nani e sume sume. Mi yawde toon e moƴƴa quoi, parce que mi alaa nande moƴƴa. Ok. Mi nani e sume sume. Ka hikkondiraa ɗum? O, jooni c'est bon. Ɗon no moƴƴi. Mi nani e sume sume. Terrain o ɗo, mi anndaa si ko pilier gooto no naati ka terrain Caaka maa si ko honno. Ɓaa ko noon mi nani ɓe yewta. Faami? Mi anndaa no ko honno ɗum gerdi. Ɓaa min miɗo anndi feeno terrain on yeeyete. Miɗo anndi fii mum. Mais ko suudu darnaa haa pilier ɗum nan haa on naati ka terrain mawɗo Caaka. Ɗum mi anndaa fii ɗon de. Ok. Mi nani ko yewtuɗon ko. Kono on anndi, yewtere wo koye soɓɓunde jaɓetee. On faami? Min mi sikki, ko memminɗon ɗo ko, ko mi anndaa fii mum. Laɓɓine muraan ɗum. Min si miɗo waɗa si tawi ko on noon tooñi mo. Si miɗo waɗa ɗum, ko mi ɓii Badiru.